Seet mi ƴetton ƴettani hayda ɗo hanga soɓe garti fewata gora rentoɗe yo Allah wan ballo fewani noon Ceerno Mamoudou on Mamoudou Ali Diallo famma Diallo min ƴettaron Souweyner Diallo alhamdulillah Abou Samboude mbaɗɗon Diallo alhamdulillah Diallo alhamdulillah Diallo barik alhamdulillah sago men jam alhamdulillah barik Allah jam machallah alhamdulillah sago men machallah alhamdulillah alhamdulillah caggal wonat ɗo ya yeeso Jarnan to ar Kabe caggal Kabe caggal sukaɓe Bene to moƴƴi feewi machallah nam kuccitega mi filmayt mi ƴettayt kanƴe fof cawndire Diallo cawndire hoto jeehe taw cawndire voilà hoto jeehe urnit koko ƴettete Yes. Bismillah dingari. Rende ses. Do takko de don tan. Takko de don. Ngare ngabbi e. Wallahi. Donat. Cere ngabbe don cernam caggal woy so ɗi yo jaltu ɗiɗo yo jaltu ɗi jaltat walla
Oronje he oronje Ceerno ara en taw Ceese Ceerno mbade jam odo oto sukaɓe kadi ɗe sukaɓe e ndeje tan hoto caccite oto Ceerno oto Bocar de daro de he on hedde sukaɓe do yimɓe ngat mamma kede sukaɓe ay goto fay hen mamma kede sukaɓe kala cugel bingel ne yaha ɗum nunu ɗum on gaccata ceerno way hartade hoore wallahi ceerno way hartade hoore agono non boss ay jabata bi ceerno kay martan to hoore mum jabata dimi ceerno kay martan to hoore mum jabata ba Seyd ba Seyd ba Seyd ba sukaɓe sukaɓe paalo non sukaɓe yo kede mabɓe Seyd ba sukaɓe imat sukaɓe caggal
Pardon. Ojo jobo. Kodam non do. Kaujib. Eliman. Oman. Aku sahur tidak lebih gitu. walla faydani walla aduna oyi ɗum dawani ɗo oyi ñalawmo woɗɗoyi oyi gandon hoɓɓe mon gari tawi ko ɗum jinnoɗon oyi on dañi walla on dañani saare on mbino yimɓe yo ngar oyi waro arnawɗo feewi oɗon jaɓɓo oyi o yanke moɗon oyi sinno kanko ton tan oyi oɗon gandino woɗanno oyi joni noon oyi ceen Tidiane ceerno Amadou en gari oyi Mouhamadou Lamine ceerno Amadou en gari oyi wonɗo mbaɗoy ko mawlidi nabi sallah sallam oyi so hekkete barkinoraade no mbaɗanno denni o ceerno Bohar ɗo ɗan ɗon ñalawma gasi puccinen galle so jippini ɗo barke o wi ɓe nduwo ko ɓoorum ɗon ɗon ñalawma gasi o wi midi yo beele yonani midi yoni midi sanki wonno mbaɗanno den o wi ñalawma gasi o wi tawi ko ɗo jippinɗen barke gaddu e kayniɗo tawi ma jehen ha hen wakti yoni e umme ha jehen mbaɗi hen no mbaɗan den ñalawma gasi gaddu e kayniɗo jehen eɗen mbaɗiyano mbaɗan en umɓe jehen to ceerno wi ɗum ɗo no yooɗi no moƴƴi no feewi no garɗi oyi gando no gaɗa hen solore dille mon he oyi hay sinno kanko wonno oyi so dañi tanum Cheikh Tidiane ara hoore fonde oyi no mbaɗɗon ni ko noon waɗata saban leeji mbaɗ hon nabi e kelle oyi so ma won man o jaggo Cheikh Tidiane oyi oɗon gondi hen oɗon gondi bisimillahi eɗen jaar nokkuro hakke lawol nowe faamiɗo nowe faamil ɓuuraɗo Go heo, get young. Go heo.
Jodde. Sir Musa Arjot. Bidi so enne. Musa said I don't know. Said I see the chap.
Yes, so the kept the Jogan there is no book in the guide to put رضي الله تعالى عنه فلا تفاتح لما أغلق ولا كلا عالم جنبها هذا وعلم دمود أن يعود يقول والسباب وقف ويقول على حفظه ويقول على ورني وعلى دمني المجن كتير الجواب لما هو مجو أني يجمن فلا فايدة من أبرني من ذكر من وما علمنا لأنه آمين أنا ورثي نم هدله حيث على بني ونجاني وليادل ونكو يرى حتى لما ما جنجل واوا وندمار ويحكي لن جنجل ندو يترى جنجل ندو ويفهم جنجل ندو ثم أجيان دو بجيكي انجوات مجو دماء واجمج أدنى الآخرة يعد حكوة وأن سبابهم على فضل لورا آهن اللي همون سأفق وهستي نيّاها ويكمل على المطلب وكيد ودمروا هذه وقع على ونده هديمة يرى ونا فونغا وكيني ويجري بند ونجروا ونجابوا فرنسا ونا إنن ونا جنات وكاميرا بمن جاترات لقني هندمنا لنقوتوا أيام بعدنا على فلول تطبيعات وحول ما لنقان تدا أهود عن نقان فارو شكل ما هذا وبين نقان تدا ويجي كسوارو ده بوياي فوتوتاك يوي كسجيري ده بوياي فوتوتاك يوي جيجي بوياي فوتوتاك ويدي بقريدو رنجابو بورنبا مجيني جيكي مجيني أنياج مجيني جوسي تقدري موجبه أنا نفا تقدري موجبه أنا نفا تجوري لندو ونا بركي جمن
barkeji maɓɓe duuji maɓɓe kuccinno e Allah ɓe duyi ɓe ñaaƴi Allah Allah jabani ɓe dañdi hen sen jeehi kalden heddiɓe on jaafo bohoran fa en keñaaki noon eɗen duwo eɗen ñaago Allah moƴƴere eɗen ñaagano l'islam o fof e tijjani o fof e aduna Allah o fof haa heewi Sénégal e Mauritanie yo Allah reen kala ko Allah reeni isat Allah o wi eɗen ñaago Allah so Allah reeni hunde o wi jokke haaju maɗa o wi fof ñaagima Allah yo Allah reen deftere nde jon noon eɗen tuga anniyaji ne wudde deftere nde en ganda ko janggueten no foti o wi hamaɗen to hari yam so tawi moni fof laabi ɗiɗi jangude laabi ɗiɗi ƴeewon nde ñalawma he deftere he eyyi joni tawde wadde ko gootol on deftere ala en mbaɗani gootol ɗiɗi en mbaɗani gootol o yen mbaɗani gootol kuccinmi Allah ɗo ɗo huccire Allah ɗo oɗon jaafo oɗon jarno oɗon jaafo so tawi ko kongu walla mawni kinaare walla izzatul nafs jaafude boharal fa wona jihaadi woni ɗo son jaɓi ala ganto ala loro keɗɗe ɗemgalam jaafude kam noon so kongu jaafude so mawni kinaare jaafude yo Allah hettam hen moƴƴere ndaare hen nde ɗum tan miijotoo somi heeɓi enen dendi walla ko min goto jeyi enen fof ndendi hayko honɗum jeyɗo ko totti on batte hen peccon keñe ngala dañaare ala lor ala lor noon so ari ko dagui kadi haɗama bihulma durat jangue Qur'an o salatul fatiha duwoɗen haɗa fanude fawen hen duwaw bismillah alama ala tuutere salatul fatiha ay ko wan hakkillaji mon cisbar o
Tijani alhali o timmi o wi kamilo ana yono ko fof o wi kala ko duuteno ana e nder Qur'an o wi Allah waɗɗum ko jaaba o wi en jetti Allah no feewi o wi enen hawru ɓe ɗiɗo ñalawmaji ɓe o wi en duwonima o wi sabu ɓiɓɓe ɗum ɓe o wi aduna no juuti ana yaaji no heewi o wi ko Allah ko gasara o wi sinno ana gasanno tan o wi ande sallallahu alayhi wa sallam kañum gaynata fof o wi o gasni fof diina o kono nde wonde mawlamte ɗum Allah ñaaji gila Seydina Aboubacry ha aduna o gasa lomtiide fof ma wonko woni geɗal mum o wi sinno wona ɗum mawɓe men o wi ko ene ceerno Ahmadou en ɗum ɗo o wi sinno ɗum ɗo ko geɗal maɓɓe to Allah o wi ɗum no weedide o wi soɓe dawi dawol gotol kamɓe en baaba nu hen o yontidi maɓɓe o saaha eɓe ɓe gondunoɗoɓe kono to ɓe liggi ko fof ɓe golli ha heewi kono alay sago wodata ɓe ɗaccani en ɗo ɓe joofo ɓe jamira ɓe nduwo ɗum joginen ɗo hande o wi woni meɗen o wi khalifa men o ceerno Bahram Fa o wi o ɓoy gollude o wi o golla ko heewi ɓeɓe nduwino ɓe dokki gaynude ɓe ñaago Allah yo Allah gaynu ɗum tawa koko umme maɓɓe tawa koko dokkiɓe ɗum woni duuji ko kamɓe nduwi kono noon kala kawruɗo he ko woni mum ko gatal mum yo Allah hokku en fandinde to fandini tan enen fof en naati hen to dañi enen fof en dañi dañal makko woni dañal men ɓural makko woni ɓural men ɗum ɗo ko dañal makko e goɗɗum e goɗɗum Allah ana waawi taw gurdal men ne heddi ko gollete ko kadi golle walla eɗen caggal makko enen fof nden ndena makko yo Allah hokku en fandinde ñalawma o woɗɗi haaji feewi o yo timmitine duwa o ha gandi ko yamiri fof golliren noon Allah jarama noon on jarama o wi mukaddameɓe wonɓe ɗo ɓe hande mukaddameɓe silsil hafiziya ana jooɗe yeeso khalifa silsil hafiziya o wi ɓe tan jooɗinoɗo ceerno Bahram Fa jooɗinoɗo no wonde taniraɓe mon ceerno Ahmadou jooɗinoɗo no wonde babiraɓe mon kankone omon ɗo wadde batu ngu ko ngu gila e annabi sallallahu alayhi wa sallam anna bagal gasi wonti sahabaɓe aɓe gasi wonti waliyaɓe ha ɗo ko nde jonde tan moni fof wonmo lomti wonmo jooɗo e jonde mum yo en ɓooñ hen yo Allah ɓoñ hen khalifa o deftere l'islam nde deftere lawol Cheikh Tidiane nde radiallahu taala anhu o wi gila Seydi Mouhamadoul Hafiz al Alawi Seydi Mouhamad Seydi Ahmed Seydi Mouhamad Saïdoul Alawi ceerno Bahram Fa ceerno Ahmad Bohar ha ibnuhu khalifatuna ceerno Bahram Fa
kamɓe fof kamɓe wonɓe bandaɓe yo rasulu on toon jaaril maɓɓe yo Allah tatine barkeji maɓɓe o wi yo Allah renen en bo Allah renen enen fof Allah tabirina en e pela koyɗe maɓɓe min way tawayyurin wala tadalsuli an sunnati nabi dahal afdali tawkat ila almamat yawma nasri amali wala tabaddul wala taharrufi bijahi afdali wara nabiyina man hada kullu sudati sallallahu alayhi wa sallam ceerno o wi ñalawma o woddoyi hande o wi tisbar e takkusan e futuro o wi ndendi waktu o wi daruri yo ala jiɗɗo fof tan yo ƴeew o wi kala ko fonno wonde daruri o wi nanan mofti e wattande moftar tisbar o e arwande takkusan e futuro wona nange nge montoraji e nangue jiida o wi ceerno Ahmad Tidiane en wonɗo mbalno cuwa ɓoccito ɗon taw o wi soɓe keeɓi joni duwawo yamirore ɓe ɓenna ɓe jogui golle mabɓe yeeso goɗɗe kamɓe ceerno o wi so Allah jaaɓi kañum o henno o ñallata ha juulen takkusan o wi ko wuuro seeno o waloyta so Allah moƴƴo o jaaɓi o wi kamɓe ceerno Ahmad Tidiane en eɓe wondi ɓe dokken ɓe duwaw gacciten ɓe kamɓe so wattu woni nangataɓe wondaɓe pada so wattu heddi nangataɓe wondaɓe pada o wi kanko noon o wi sandi ko jogui ɗo o yiɗi ko ɓaggade o ha tisbar o juula o fata galle jaatiɗi o wi bawɗo muñje bisimilla mo wawa o wi ya heddino salligi maɗa garta fatiha salatul fatiha o wi ujjatu jaatu ko yo Allah jaabo yo Allah e mon moƴƴere kañum moɗon Allah diine mon e neɗɗago mon e enɗam mon e koddigal mon e ɓesmuji mon e tijaniya mon fijirtaki weltintaki yeɓetaki kadi mon Allah diine mon islam mon tijaniya mon ɓesmuji mon koddigal mon tijaniya mon sehilaɓe mon bandiraɓe mon moni fof ɓe jogui haqqe kono wonɗo haaqe wona l'islam tijaniya on wiya tacca ɗum a yahata hen on beltanama on duwanama kala moƴƴere on ñaganama Allah oɗo sababu yo Allah accumo kala mo Allah addi hawra hen naftoro barke wona enen tan fatiha salatul fatiha Ahmad film mari Ahmad Haydar Haydar mo ba do Aaten ka so yam Ahmad ka jala ko bonno cangay daro ni wala ko jewtu do ser an mun daro don to Ahmad daro ko ay korki gorko ciof aban mun baddon baddon cel Mohammed Basira an mun amun baɗɗon selli wor ziyara ba rewi lawol tan waɓe kaari alhamdulillah waɗi fayida machallah alja mbaɗɗa Ali ziyara way way tawa yaltuda moƴƴi waɗi fayida arɗo mbacca ɓuɓri ndi Siley Samba o woni Samba Hamid Dia no way no jiwɗa ziyara men o wona weeli machallah
jaɓɓiraama otoji jaɓɓiraama puccu jaɓɓiraama gilum wallahi manki tan ko avion kadi o ñaami kadi o haari fof ñaami diwano fof ari wallahi ala fof manki machallah alhamdulillah ma jarama jaram dia ka moƴƴi dia marhaba ceerno ari naam ceernajo noon e yalta won pilmama ha feewa nani golle ɗe jooɗi peewi yo wonne ko galle a buɗe ceerno Samba reno laawol ceerno Samba koddi gumine gidama la illina tijani shaqi jani roko kala wandala had kala moka jantuni qan woni damal dadallo fo be tijani shaqi jani dafna sirru allah fa fadlam do allah lamini ko an mawliya be ko charidade turi Tijani lam do batada kala sahamu Allah tani jodin ma jom konu ji warbe dadi be sus be ngati jani Tijani jabara jami himma dawra falli da jam sambe tus do paki da Allah Tijani Tijani ganda jangimba ganda fonder ebo wal usudata Acurdo jiminoni de kardala Tijani Tijani ko jam jimma jeba mari bade jogor ko dar dana jala kure urbe jidado Tijani Tijani ko jam jimma jeba mari bade jogor ko dar dana jala kure urbe jidado Tijani Tijani tedinado jidado kulado tersado kormado sugnado tugado Tijani Tijani jakorado gardinado labado latudo gandado lolludo loado Tijani Tijani kala ko duwi Allah jabam kala ko haali jangi jofam kala o jaggi hande dadan dando Tijani Tijani doko kado qudbu maktum kalfinado halfo be khalifa Tijani Eliman
mbaɗɗen ko waynodirde o wi Allah wurno en ha jiitiden mbaɗɗen ko waynodirde kettuɗe seeɗa o wi Allah ana waawi Allah acca gurdam men o wi Allah ana waawi Allah acca cellal men o wi Allah ɗalduɗen kala ko halfinno en o wi so tawi kanko Allah omo ñawno o wi Allah hokka en wattude ni o sahaa mo wuuri o wi taw ko fof o wi Allah moƴƴo aɗa ɓeydani en o wi taw hay hunde Allah ustaani hen o wi ñaagunde noon o wi noɗe sikkirta ni wona noon jaaborte o wi Allah ana waawi Allah jaabo ñaagunde nde o wi oɗon aaten naɓɓe o wi so oɗon jettanno Allah ɓeyde o wi so oɗon dañdi ko woni yettude Allah on dañi sababu mawɗo mo oɗon jettira Allah o wi hay neɗɗo gooto o wi hay wuro woto o wi hay galle gooto o wi a ñaani ni so dañi walla yiɗa o wi sababuji moƴƴere ɓeydano dawde e maɗa walla arde e maɗa o wi min de mbaɗiɗi o wi min somi dañiri Allah o wi mbaɗa yiɗi weydade ha janay so arta o wi ɗum noon o wi sababu o mbaɗɗoni o o wi kala so Allah waɗimo e leral leydi ngal eɗo aaten ɗo o wi yo Allah reen ɗum ɗon o wi kala mo Allah addi o wi anda wonko wonno o wi heƴay barke he yo Allah waɗani en noon o wi minen noon hen saahaji o wi yoɓe jewte ɓe jurnata ko hen no feewi o wi gandon noon hannde on beltanama miyami o wi gandon on duwonama miyamin o wi kadi yiyande nde neɗɗo yiyata e neɗɗo mo foti yiide o wi tawa ko yiyande weltare walla yiyande ɓeydano walla darande nafoore o wi o heɓi ɗum e oɗon hannde oɗo subaka o wi ononne kay o wi o rokki on nden darande makko o wi alhamdulillah en jetti Allah o wi ɗum ɗo o wi onon joom nokku en ɓe o wi aɗa foti mbaɗa noon ɗum batuji kewɗi o wi e dente kewɗe o wi Allah no wawi noon dokko yaha yeeso o wi hunde fof koye sahaa muɗum o wi nde warata ɗo Omar de Ceerno Ahmadou nde o wi on sahaa o yiini yimɓe ɓe mbano walla o yiyani o wi anda famdi ko wonno ɗo nden ko woni ɗo hannde heewani o wi ko dari ɗo ko fof ko yehi ko ɓuri heewde o wi ko heddi ɗo hannde ko won hen hay so jiima gandamo sifa noon wutte e darande e tagoji joom haqqille hasinno heɓani duuɓi jeegom jeeɗiɗi no wawi wiide mi yii ɗon noon haaɗi o wi Allah yoɓon moƴƴere o wi ko wasi on nane tew ko o wi mbiye ceerno Bahar min jasmama o wi so fayinde so almuɗo o wi almuɗo bindi e almuɗo daha e almuɗo lawol o wi kamɓe ndendi lawol kono ɓe jiida ala o wi bindi ana nafa lawol ana nafa o wi beele bindi nafara beele lawol nafara beele gombudi nafara ana nafa o wi kono jiida lawol dey
oyi eɗen ñaago Allah oyi amin ñaagano on Allah oyi onon nde wona ɗon min yo Allah wat min waɗa on anu ko Cheikhna Ahmad Tidiane oyi aɗa anndi Ceerno Bakar Alpha en rahmatullahi aleyhi oyi nde ɓe ƴetti felol islam nde oyi hay sinno en kawrani hen oyi mbeɗa en jikki nden felol islam ngo ko ni wano wayani ni cukalel e misal yani wina ɓaande ɗumɗana oyi beele ana andiriji faneede anda oyi heeɓa so goppi so ɓooyi ɗum so goppuno ko eɗen jetta Allah eɗen duwonoɓe yo Allah ɓowni jemaɓe kamɓe fof kala ɓeɓe kawruno yamta e gurde mum e majde mum yo Allah ɓowni jomumen oyi wonko waɗiro on oyi ana wayno ala ko huule wasiya he oyi so wasima almuɗo o hirjini ɗum yettedina ziyara walla hadaya walla wara ñande ceerno oyi beele ko kanko oyi beele kanko alama wara ñande hay goto jaaboɗen oyi ko haalanta on ko ko nder oyi ko haala Ceerno Ahmad Tidiane haalanno oyi o fudori ko hoore makko oyi ɓe ɓesgudilaaɗo Allah sallah sallam woodani mbere alaa ko kaani mbere Cheikh Tidiane woodani mbere ɓesdu muɗum alaa ko haani oyi ko haalata ko fof o heewi heen oyi ko hoyyino e mawɓe mawɗo no haalanto on oyi woni mon ni ɓurimo anndude kono oyi kanko heede haalde oyi woni mawɗon ɓuri anndude ɓettude jinnaagu wakki luugal wakki aawdi gasu ɓekkude o wonno laaɓa walla laaɓaaka ɓettude jinnaagu wakki saaka demiri ana jabbana yabba haa soñi on kayno laaɓa woni mawɗon mbaɗi ɗum neɗo ceerno e leydi he woni mawɗon mbaɗi ɗum tagi demi haa reena soñi jinnaaɓe ɓen kadi walla mo juumi oyi mbiyami jaasimama oyi ɗum ko mbaɗa wattiro on tan oyi wonaa kanko e mawɗon oyi mbaɗa wattira woodani oyi khalifa ko inde nde tan hay huunde siddaaki hen ceerno ko inde nde tan rasulu ko inde nde tan aminu ko inde nde tan wadde on jaaraama mi haydi juumde anna baagal ƴeeŋi haali wonde naata Allah sallah sallam caggal makko Allah wi andir wontaar kono rasulu oyi hannde wonnanaaɓe hannde yaaduno Allah he won fuɗɗiɓe neleede yaaduno Allah he oyi ɗum noon amin ñaagano on Allah e koye amen kala ko dañƴen heen yo Allah hokken fanɗinde ɗum eɗen jetta Allah koko ɓeydi oyi ana ɓeydi no feewi ana ɓeydi no feewi oyi waɗa jeefe makko omo wiya oyi wonko waa yaafaade nenɗo oyi londe jogii ɗowɗe oyi mo jeynone ɗe oyi so gooto mon hokkiide neɗɗo goɗɗo taw ko min jeyi o yamiraani oyi mbeɗen sella hokkude ka e genen sellata sa hokkii ka jeya oyi sellata oyi on wiya hay bonande gesa sa yaafima bonnuɗo o so reenaaki ma ñaawde yamal qiyamati a jeyangue so ba oyi jeew
debbo ñamata hen ɓiɗɗo ñamata hen koɗo ñamata hen goɗɗo ñamata hen mawɗo ñamata hen tonɗu moñotako hen jiya yaafima yafuɗaka jeeya ha dendaɗo kono noon sa wakkilama yaafade an heede yaafuya a yaafima ko heddi ko naati hen o wi jam ñalle moɗon o wi ay mawɓe mon ɓe mawɓe men ɓe woni hen ko en ñemtintaɓe ala o wimo heehi ɗon kanko ñemtinani ceerno amadou ala o wi mbeɗa mbaɗa tawa nde o jibinane ñande hokkere nde mbeɗa mbaɗa tawa min noon mbaɗa andi jibinan ɗam omo andi jibinan ɗam kono allah hokki ko o duwat ton o anda omo andi kono jibinande nde o wi ko wayno Bocar Sare o wayno ceerno Bocar Sare o wiya wonde faamumen o wi mbeɗa ɓe liggudade e gurdam ceerno ana waɗa ane o wiyete ko duuɓi sappo duuɓi nogas sappo pawɗo ɗum hayso wona ceernagal wona bindol wona lawol sehilagal e gandal o wi mbeɗa fotani wonde hen foti wonde hen yo allah e mon moƴƴere o wi wono ɗoppe ziyara wono ɗoppe hadaya wono ɗoppe warñande ceerno wiye min jatunama o wi hunde hen fof o wi jiye bindade massaɗi janggade ɗe wona hay tarha o wi sa jimi hen a naftorto sa waɗi ɗum ko ɗum sa waɗi ɗum ko ɗum sa woppi ɗum ko ɗum windaka toon aɗa winda enen noon allah waddi en allah waddi en to mum waddi enen koye meɗen ɓe dendi gurdam yo allah waɗa hen barke ɗiɗoɗe yo allah wallu on o wi mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam hoore fonde o wi hay heeɓere ɓe gandi ɗum o wi sabu baba wi kam wattande gurdam makko eɓe noon damma narna foto o windani tarih o wi on ngar hande wooda ko haala noon tubakoɓe itti nayo nar yo ngaran ko hoore fonde o wi omo winduno indede kanko kono noon majje kay o wi kala tawimo yo gaddumo ndar no waddaɓe toon ɓeeni ɓen gari tawi o rabbama o deeci nder galle o noddi galle o wiɓe won hoɓɓe gari ɗo ƴentoɗeɓe ko laamu nelliɓe yoɓe garan Bocar min noon junggam go e junggo keefeero memodirta o wi noon mawɓe mbi o wi ɓe gari ko hedde altine talata alarba alhamisa ceerno Bocar sanki wendogo o wi ɓe tawa dafnu hubbugol ɓe bindi ɓe gooti ndar ɓe totti gondero o wi ɗum waɗi kanko ba makko na siññina kala mowore diine kerdi ko laamu ɗum tinimo on saha o wi ɗum ne heddi on saha walla heddaki e khalifato abihi ɗum ne yaaki Allah no wawi Allah ordinen ɗo mo wuuri o wi mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam o wi kanko o jeeya ɗum ɗon tawmi walla wona ɗon tawmi o wi wonde fuɗɗi jamma wonde fuɗɗoto jamma janggo wonde fuɗɗi jamma heccanki wona aɗa yaha daraki hay goto andaɗo haadata o wi enen noon ko dañƴen hen koko yettirde Allah wona yettirde Allah o wi mawludu o kala ko manno ɗon hen
Manjare o yi andiyaji mon moƴƴi o yi koyngal warñede o yi somi yi o yi ɓurdomi darandi dammiyaji ɓurdomi darandi o yi kon noon to yimɓe ɗum yonata weeli ko nda walla addu ɗum dahme darande yo Allah yoɓon Manjare o yi so Allah waɗi gurdam e cellal o yi ko jiyaade Allah ndenduno hoore foone mbino mbaɗana galle o ziyara o yi ɗum kanko wona kanko fuɗɗi ɗum o saha omo Amérique kono fuɗɗi nande hoore fonnaaɓe ana jaha laawol tawa na mbaɗa ziyara o yo fewjaani hamɓe toyde gadde am mi nanga walla mbe acca oy mi nanga haa tiiɗa oyi Allah hakkirimo ɓe kaalenimo oyi ndenirande o gantini o sali ñaari dimmire nde omo yehi France o atti oyi tawi o tawi ɓe kaɓɓodiri o atti o ronki fettude haɓɓere nde oyi o naaɗi heen oyi ɓaari o naati mbeɗa on naatani heen oyi nder onon oyi wona yewtere ko nder gonɗon heen oyi mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam o oyi du mususa yaɓaade oyi tawi dendaɗo tawi kalfinaɗo oyi mbeɗa mbaɗa suusi oyi no jeeya enen ɗaago wona jiini wona akko wona mattano wona ngano wona basal wona jinni wona dimmoƴƴi ren to dede kadi koɗa haqqili ko ndendeɗa ceeɓeni tegene samimi joni goɗɗo ara wiye mbeɗa en ndendani hay joom wuragal kakani wiide mbaɗa yiɗi joni wiye bama ummo to wiye minne kay waɗa yiɗi wi onon ndendi kala sa yeehi leydi nde walla galle nani o wi haalis o wone boowal toggu taƴan taw o wi onon ndendi joni arana geɗal mum sa renda Allah tan tottuma ha jeyi ko jiɗɗa fof waɗi heen o wi hol kaala o ko haajuma ala ɓingelam sa ari yimi yaafima jaha laawol maɗa o wi minen weɓiri hande ko ndendeɗa e sa renda e ko jeyɗa heɓawi faltade ko neɗɗago ƴewte wona tiiɗi yo Allah e mon Manjare dow ziyara en ɓe mbi jamma dimanche faaɗo ɗo eɓe mbaɗa mawlid hamɓe jeyi so weeti ɓe ñalda ziyara min keddi hen oya min keddi hen o wi ɗum noon so yaafima ɗo goto e moon o wina sella o wi ɗum ko kanko jeeyi ko arsugo makko o ceerno mawɗo duuno Allah jaaɓi ana wona so deƴƴi Allah ne windi e makko so yehi o yimɓe ɗo heɓata ɗum oɗon jarno oɗon jaafo gohoran fa ato noon walla nayo deƴƴi wiide min heɓi deƴƴum o yi ɓiɗɗo almuɗo debbo desaɗo o wi woto weldam ngal no feewi o wi so reɓɗi so rawane sabbuji he goto keɓɗa o wi famɗa o keɓɗa astahfirullah ko Allah to rewane ceerno da rewane jinnaɗo ma yumma e baaba o wi Allah ɓumɗo je mabɓe o wi hankkandi mbaɗen duwaw juulen